aleykum wa rahmatullah. On calminaama, on njuuraama, on ñaagaama duwaaw, on ñaagaama yaafuya, on neldaama duwaaw, on njaafaama to bannge men ga. Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma, fedde heblo sukaaɓe Afrik e denndaangal pelle men WhatsApp hardaade men jogori haaɗoyde. On ñaaganaama Allah moƴƴere, on ñaagaama nde ñaagontoɗon en Allah moƴƴere. Yo Allah waɗan en moƴƴere aduna e laakara, enen e denndaangal banndiraaɓe juulɓe fof. Njaafoɗon noon daande koko saali. Ken maɓɓaaɓe. Sikki alaa ne heɗi to kaɓirɗe to Saydou Abouba. Kanko waɗanta en golle jooɗɗe to bannge hello YouTube. Denndaangal jeewte batteɗe e weltaare ɓiɓɓe fulɓe. So tawi a naati hello YouTube, a waɗi Weltaare TV ma heɗo ɗum no haaniri ni. Yo Allah yoɓ mo moƴƴere. So oɗo sahaa heedi haqqillaaji men ene keeda ko mbiyeten jolngo miijooji walla mbiyen toɓɓere ngaanumma, moni kala noon ko dimo e miijo muɗum. Sikki alaa ko gorko gooto. Mi cuɓiima waasde haalde innde nde e wuro ngo e ɗo jeyaa ɗo, nokku o e diiwaan o. Ko gollotooɗo to jeere, so bitik o jogii, so masiŋ ñootoowo o jogii, so place goɗɗo liggorɗo o jogii, so fini subaka tan o daɓat, omo wonde e cuddiiɗo makko. Ko jiyaaɗo Allah moƴƴo kanko gorko o, joom suudu o kadi ma mbiya ɓuri mo ni wonde debbo curiiɗo. To galle makko ɗo noon omo jogii ko mbiyeten liggotooɗo, so tawi ko pittoowo walla so guppoowo walla so gardoowo walla so deenoowo, ko gorko kam. Kanko noon so fini subaka tan o dawat liggorgal makko ngal, o ñalla toon haa caggal takkusaan, o jofta galle makko ga. So fini tan o dawat ko toon o liggoto. Ɗo liggotooɗo noon yimɓe heewɓe ene ngara e makko, rewɓe ene ngara e makko, worɓe ene ngara e makko. Haa waɗi sahaa gooto tan suka debbo gooto ari naati place o. O ndaari suka debbo o, so tawi ko seyɗaane duñi mo heen, en ngannda. Jarobuya kam heɓi mo, o fooɗi suka debbo o tan haa takke e makko, o ɓuuci ɗum. On kettuɗo haala ka no feewi. O fooɗi suka debbo o haa takke e makko, tan o ɓuuci ɗum, tan o woppi ɗum. Tan o wi, "Astagfirullah." O wi suka debbo o, "Ma njaafoɗaa de, wallahi mi teyaani. Ko seyɗaane duñi mi heen. Ma njaafoɗaa." Hankadi o woni imsinaade ɗo Allah. Toon to galle makko to joom suudu makko o, kanum ne ene yaha tan ni tan haa fotte gardien o e laawol. Gardien o fooɗi joom suudu makko o, kanum ne haa takke muɗum, ɓuuci joom suudu makko o. Joom suudu makko o haawa ɗum no feewi. Ndaari gardien o, ndaari gardien o, gardien o ɓenni. Haa ɓooyi noon gardien o arte debbo o, o wi debbo o, "Jaafoɗon de ken maɓɓaɓe." O wi debbo o, "Njarloɗaa mi, jaafoɗaa mi. Tinno yaafo mi. Ko seyɗaane de waɗi mi noon." Kettoɗee haala ka no feewi. O fooɗi joom suudu patron makko o haa takke makko, o ɓuuci ɗum kanko. O wi, "Ma njaafoɗaa mi de." O arti tan kanko gardien o to debbo o, o dicci koppi makko e leydi, o wi o tuubani Allah, o tuubani ɗum, o teyaani ko waɗi ko, ko seyɗaane waɗi mo noon. On wi, "Ala, ɗum kay hankadi haa patron arta mi haalana ɗum." Patron o woni toon ko woni toon ko, haa jippugol yontiima tan arti, naatti galle o, fayi to debbo to. Ɓoortiima, lootiima, ɓadni am bottaari, wottiima, ɓe njooɗiima, ɓe njeewta kanko e debbo o. Ɓe tinaani tan haa gardien o ummii damal galle to tan ari, naati, yetti tan, jooɗi, salmini. Baabiraaɗo o salmiti, walla gorko o salmiti. Ndeen gorko o salmitiima tan, mboɗo mara. Ndeen gorko o salmitiima tan, kanko gardien o jooɗi. O wi, "Patron, ngarmi ko ñaagaade ma yaafuya." O wi, "Ko woni?" O wi, "Mboɗo ñaagi ma yaafuya. Mi anndaa so tawi joom suudu ma o haalniima, naane mboɗo heɓi ɗo askida. Mboɗo yaha tan seyɗaane ɓammi mi, poonmi joom suudu ma o haa takke am, ɓuuci momi, kono wallahi mi teyaani. Hakkunde am e Allah mi teyaani ko mbaɗmi ko. Ma mbaɗmi haa ngaynumi, nde miijiimi holko mbaɗmi ko. Nde haqqillam arte am, ko seyɗaane waɗi mi noon, ma njaafoɗaa mi no feewi." Patron o deƴƴi, gorko o deƴƴi ko juuti. O wi debbo o, "A nani ko gardien o haali ko?" O wi, "Wallahi, min hooram nde o waɗi noon nde, mi miijiima e haqqillam no wayi nehaade ni, e no wayi moƴƴude ni, min hooram mi waɗi e haqqillam wonde ko seyɗaane tan. Kadi o ari caggal ɗum o yaafnii mi. Jooni noon ko kulɗo ko mi biiɗo ko mi kaalnoowo on." Kanko patron o heɓɓiti o wi, "Wallahi aan haydara a waɗaani." O wi gardien o, "Haydara a waɗaani aan. Ko min waɗi, min waɗi fof." Ɓe kaawa holko o wiiri noon. Debbo o wi, "Mi faamaani ko njiɗɗaa haalde ko." O wi gardien o, "Ko waɗi ko, mi waɗaani ko, kanum o waɗaani ko, min waɗi." O wi, "Holko mbaɗɗaa?" O wi, "Naane to place am to, suka debbo gooto ari toon. Seyɗaane duñi mi e suka debbo o. Ponmi suka debbo o ha takke yam, ɓuucimi ɗum. Ko ɗum woni ko joɓami ga ko. Kala ko neɗɗo golli ko ɗum yoɓete. Ko ñamluɗa fof ko ɗum joɓeteɗa. O wi kama to diinu to daanu. Kala no ñamlirɗa ko noon joɓirteɗa. O wi mboɗo heɓi haqiqa neɗɗo so yiɗa joom suudu muɗum waɗe ko moƴƴani, hoto wat joom suudu janano ko moƴƴani. So neɗɗo yiɗa bandum debbo waɗe ko fewani, hoto wat bandum debbo goɗɗo ko fewani. O wi so neɗɗo yiɗa yummum waɗe ko fewani, hoto wat yummum goɗɗo ko fewani. Sabu debbo, rewɓe ko ɓeɗo tato. Rewɓe woodi ko joom suudu ma, woodi ko bande debbo, woodi ko yumma, ko ɓeɗo tato ngoodi. Min noon mi nangi debbo on ɗon janano. Ene wawi wonde bandum debbo janano, ene wawi wonde yummum debbo janano, ene wawi wonde joom suudu janano. Mi nangimo, mi fooɗimo haw takke yam, ɓuuci mumi. Ko ɗum noon joɓami, Allah yoɓi kam ga. Gardinier am o nangi joom suudu am, fooɗi ha takke muɗum, ɓuuci ɗum, joɓami. Ɗum noon mboɗo ñaaguima yaafuya anne joom suudu am. Ko mbannomi to ko, mi ñaaguinoma Allah kam yaafuya. Mo mbannomi noon o kadi mi ñaaguima ɗum yaafuya, yaafima kam. Joni heddi ko an mbannomi ɗum ko caggal ma, mboɗo ñaaguima anne kadi yaafuya. Debbo o turi hoore wi yarli momo, yaafi momo. Bandiraɓe sehilaɓe, musidɓe tedduɓe, ko ɗo haala ka woni. Mbate oɗo gardinier ko waɗi ko. Mbati ko moni kala jogui ngal ɗon pellital. Pooɗa joom suudu patron maɗa, ɓuucoɗa ɗum. Patron ma arta, jaaha kalna ɗum. Mbati neɗɗo fof no wawi wadde noon. Walla ala, mbata o huuli ko joom suudu makko o, hade haalande patron makko o, patron makko o ado arde makko taw kanko adaki arde yafunade. Mbate oɗo gorko ko waɗi ko. Mbate ko gorko fof wawi wadde noon. Nanga debbo janano, pooɗa ɗum, ɓuucoɗa ɗum, garta kaltana joom suudu maɗa. Mbate gorko fof ene wawi wadde noon walla wawa wadde noon. Mbate gorko so tawi o fooɗi debbo, o ɓuucimo ɗum, ene arta e haqqille makko ko seyɗane tan hemnomo waɗi noon, o tuuba ɗon e ɗon. Bandiraɓe sehilaɓe, musidɓe tedduɓe, mbaɗa oɗo gorko ko haali ko. Mbate ko noon wori walla wona noon wori. So tawi neɗɗo yiɗa joom suudu muɗum meme, hoto mem joom suudu janano. So tawi neɗɗo yiɗa banum debbo meme, hoto mem banum debbo janano. So tawi neɗɗo yiɗa yummum meme, hoto mem yummum janano. Mbate ɗo ko haali ko, mbate ko noon wori, mbate ko waaju walla wona waaju. So tawi ene jaabe ko noon jaaboto. So wonko weñe haala, wona ɗum wonno sago men. So wonko feewi hen ko to Allah to. Allah ko pewɗo pewnowo. Yo hollu en lawol pewal rewna en hen. O ko musidɗo moon Ibrahima Saydou Kane. Ɗaccon hakke jaafoɗon. Yo Allah hollu en ñande wonde.